Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe, dingiral jamma bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Galle Siya Hoɗum, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe. En ngarti haa hannde jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Almudel Ceerno e Commissaire Police, nde mawɗo men Bacca Ba. Tawi ngoppirnoɗen ko nde Almudel e yaadiiɓe mum, hono Salay Salif, njaadi ina njeloyo, ina ndenda Podgor. Sibu ñande heen ko Almudel fooɗondirannoo ɗoon e almuudo mo ɓe mbiyata Seydu Noppi o Pod, haa Ceerno fiiɓe. Almudel addi yaadiiɓe mum, ɓeen mbii mo yo ar ɓe ndenda Poɗo. Eɓe njaha, eɓe njelo, haa ɓe ngari e damal galle Yaal Aliou Alassane, mo nganndanɗaa haɓantonoo tan ko ɓaleeɓe. Ko ɗoon ngoppirnoɗen, ko e ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Almudel e yaadiiɓe mum ngari haa e damal galle Yaal Aliou Alassane ndari. Ɓe tawi ɗoon alkaati gooto cabaaro ina wakkii fetel mum, ina darii no jullaare. Ndeen ɓe kucciti e damal galle uddangal, ɓe ngoni e daasaade. Nde tawnoo ko Sala ɓuri hulde reedu, te ko kanko rewnoo e Almudel, caggal ɗum Salif rewi heen. O wii omo yewta Almudel, omo ɓenna. Almudel wii mo, "Hoto paaɗa Sala?" Sala darti, jaabi, "Mata on njiyaani ko darii ɗo ko?" "Ko wondi e ɗum? Ken yelotooɓe. Ɗo ko galle lacciri haako, wonaa galle ngombu." Salif jaabi wondude e jaleeɗe. E dow ɗum, kamɓe tato fof ɓe ndeggondiri, ɓe takkondiri, eɓe mbaɗa kulol e cuusol. Nden ɓe ngari haa ɓe kucciti beƴe damal galle ngal, ɓe toƴƴi daaɗe. Almudel ina fuɗɗa, heddiiɓe ɗiɗo ɓe ina njokkita, ina mbiya ɗum walla mum. Almudel e jimɗi mum. Almudel ne yeloo mo ne sakkoo ɗum guurngel tan e kedde faandu mum. So jamma janngi heege findina ɗum, so ñalawma ñalli tuundi wayna ɗum. Beddangel tan e alluwal ko aldaa e sago mum, ngam o daɗa o danndora heen jinnaaɓe mum. O dannda ɓe bone laakara e jeynge mum. Nganndee koy kala mo hirtini, kala mo hirtini fosinel mum, hirtini ko maayɗo mum to yanaande mum. Mbaawa wottini ɗum haa yiiti hoore mum. Ma o wottoyo janngo to aljannaaji mum. Kala mo yurmi Almudel, lonngel sakki ɗum. Lonngel ngel ma duncan ɗum musibaaji mum. Kala mo ɓetani Almudel, Mikayiilu ɓetan ɗum. Kono noon mo ɗawi fosinel fof, Mikayiilu ɗawa ɗum. Fosinel hooti naamnde njelaari mum. So addaani fiyee haa maayde ɓurana ɗum. Eey mon juulɓe, mone wuurtina fosinel mum. Maayngel pak mo suwaa weddeede e ngaska mum. Gasnude ɓe tan e alkaadi cabaato diiranta ɓe woni gootum. Ɓe mbaɗi girñet ngam yiɗde dogde. Alkaati o ɓaadiri ɓe junngo yo ɓe ndaro. Ɓe ndari. On ari haa faandii ɓe, nanni junngo e jeyba, yaltini kayitol 100 totti ɓe. Caggal ɗum o rutti to darinoo ko aldaa e haalde hay konngol gootol. Kamɓe tato fof ɓe ɓamdi e laawol gootol eɓe nduwoo, yo Allah jaɓ sadak, yo Allah waɗ ɗum ndesaari e njelaari to aljannaaji toowɗi. Subaka maɓɓe hannde o fuɗɗiima welde koy. Ɓe cuwaa hay dawde taw, ɓe ndañi 100. Dawol maɓɓe, kirndol maɓɓe fof timmi. Jooni kay, alaa ko heddii so wonaa dañde njelaari subaka, kono maaro walla suukara. Sala ɗaɓɓi yo ɓe koot, ngati ɓe ndañi ko ɓe nawani Ceerno. Salif wi alaa. Oɗo fewji ko yo ɓe njimoy kadi to galleeji goɗɗi, mbele ma ɓe ndañ baaɗo no alkaati e cabaato naane o ni. E nder ɗum, ɓe ndaña ko ɓe mofti. Almudel, kañum koko haawa. O meeɗaani sikkude wonde cabaato boɗeejo ina sakko haa teeŋti noon cabaato alkaati. Caggal miijtaade mo seeɗa, Almudel hawri e ko Salif wii ko. Kamɓe tato fof ɓe kawri wonde ngol ɗo laawol yo ɓe njim jimol maayde, ngam ɓe kulɓina yimɓe ɗaaniiɓe jooni subaka law ɓe. Ngol ɗo jimol noon, hay Ceerno suusaa ngol. Kala nde o nannoo eɓe njima ngol, Ceerno heewnoo ko laawaade. O wulla e dow maɓɓe, o yamira yo ɓe ndejju. Ɓe ndejja. Almudel e yaadiiɓe mum njawti. Ɓe ndeggondiri elle wumɓe ƴelooɓe. Salif ina ardi, Sala ne rewi heen. Almudel heedi caggal. Ndeen ɓe ngari haa e damal galle gootal, Salif dari, o wi: "Almudel, ar." Almudel wi: "Ko ngaranmi?" "Aɗa majji ko ngarta?" Sala jaabani Salif. O jokki: "Wonaa aan ka sahaaji, hannde a welan tan, janngo metta." Almudel wi: "Mi waawaa ñande fof tan de yimande on. Mbaɗee feere mbatton yimde. Fawaade dow goɗɗo alaa ko siiri heen hay huunde." Sala wi: "A haali goonga noon, Almudel. Waawande hoore mum ɓuri waawaneede. Min kam mbiɗa eto. Woni bone kay ko Salif." Almudel jali. O wi kanko elle ɗemngal makko ngal ko tonnga ngal. O jokki: "Mi jaɓi, kono noon ene porta e sadaka he de. 100 naane de, ko min jeyi heen 50. 50 keddiiɗe nawon. So on njaɓi mi yima, so on njaɓaani gooto e mon yima, min mi jaɓa." Sala e Salif ƴeewondiri. Nde ɓooynoo, Sala wi: "A yii Almudel, a fuɗɗii bone. A fuɗɗii bone koy. Enen, en kawriino wonde ko enen ndenndi jam, ko enen kadi ndenndi bone. Hay piggal ma hanki jamma ngal, elle ko min fiyetenoo. Hay huunde fotaani seerndude en. Hay ceerno e hoore mum fotaani waawde seerndude en, saka noon kala ɗo kaalisal walla sadakal." Almudel, Sala haali goonga noon. Woto yiɗde haɗa yiide. Salif teeŋtini haala Sala, jeettini Almudel. Almudel deƴƴi. Nde ɓooynoo, o wi o jaɓi. O ari, o darii yeeso maɓɓe, o toƴƴi daande. Omo yima jimol maayde. Salif e Sala ina njaɓana mo, ina mbiya: "Eyyo nde maayde," walla: "Woyyo nde maayde." Almudel fuɗɗi. O wi: "On garduɗo faabu kam e naɓde, nde yegi haa ɓooy ɓe kuli tefde. Tefoowo nde yimɓe njiɗi yiɗde, saanga nde huunde ɗefi bonde, garoowa ne hunca ruuhuuji." Salif e Sala mbi: "Eyyo nde maayde." Almudel jokki: "So huli o faayi o wembaama, to kala ɓurnooɗo huccaama, to banngal makko joofaama, ɓe nganndata ɓurɗo rokkaama, tafoowo ne ɓilta baayeeji." Sala e Salif mbiya: "Woyyo nde maayde." Almudel jokka: "Mi woyi hooram e nde saare, dunaare saare halkaare. Alaa mo nde rokki hoolaare, nde jaasnde pamarnde weltaare, caɗeele heewde sunnuuji." Sala e Salif njokka: "Eyyo nde maayde." Almudel kañum ne jokka: "Allah tagi ndu mantaani, Nulaaɗo yii ndu nanngaani, o werti ndu haa yaaji o welnaani, mo mawnini ndu ndu mawnaani, hoyan ñande njoɓdi diineeji." Sala e Salif: "Woyyo nde maayde." Almudel: "Coken koye men e gejjalle, curen koye men e kala golle, batuuje jaatigal pelle, mo ɓuri kala heewde hakkille, ko baɗɗo duna ko meereeji." Sala e Salif: "Eyyo nde maayde." Almudel: "Woƴi kam e gawlu poocee mo, to tiimgal gulle pondee mo, e dow ki gooski lelnee mo, mbiyee sagataaɓe paaree mo, to niɓɓuru heewndu jarabuuji." Sala e Salif: "Woyyo nde maayde." Almudel: "Gila mi wirnaaki innde heli, mi seere huunde fof ko weli, ngoƴaaji e sokla wonki huli, imaamum keewki bal qufli." Ɗo Sala wi e heñaare Almudel daro. Almudel darti, wi mo ko woni. Sala naamni holko ngol ɗo jimol battiningol firti. Salif naati heen ko ngol jimol. Abdallah wi, imamum kewki bal qufli. Min mi faamaani ɗum haydara. Salif wi, wondude e suuɗde juuɗe, hoto dartinɗo yimɓe waayde. Ko ni tawruɗen, jokken mbimi. Almudel darti, wi, Sala haali goonga noon, ɗum ɗo faamnaaki hay seeɗa. Salif jaabti ko faamnoto heen, ma taw ko Quraana. Wonaa ɓe mbii ko jimɗi Ceerno Boy walla Ceerno Banaaji. So ceerno gooto jilli e haala mum Quraana kay haawnaaki. Wonaa ñande fof eɗen ɗo njannga ko en paamaani. Eɗen ɗo njannga ko en paamataa. Hannde noon mbiyen oɗon paama. Jokken. Almudel jokki e yimde, kamɓe ne ɓe njokki e wiyde eyyo e woyyo. Belaade bonde golleeji. Sala Salif, eyyo nde maayde. Almudel. Ɓe mbayloto kam, ɓe ɓamta pele, ɓe paarato kam to tamsindi ɓe jale, ɓe mberloto kam to tiimdi ɓale, to bonde no sooya moƴƴa male, to laamɗo joɓoowo neemaaji. Sala Salif, eyyo nde maayde. Almudel. E yawɓe dadiiɓe ndondotomi, e cewka cehiika mberlotomi, to yiɗɓe añɓe njoortatami, mi teeli hol mo yewtatami, e kappa kappali ka naangeeji. Sala Salif, eyyo nde maayde. Almudel. So woni giɗo am a lelnaama, to kirimmeeja fonndaama, ɗo waɗi heen jolde sukkaama, e dow ma leydi joortaama, a wonta hoodde duniyaaji. Sala e Salif, e woyo nde maayde. Almudel. E oon tuma mbaateɗaa wonki, e nder ɗum miicoɗaa hanki, nana pele koyɗe aɗa sanki, ɓe koota ɓe ɗaaca aɗa halki, na jooje naamne malakuuji. Sala e Salif, eyyo nde maayde. Almudel. Ko reɓtata e ɗum ko ɓuuteendi, fakun ma ngaska keeweendi, alaa yeru ma e luuɓeendi, sinno wonaa ndi leydi ngubbaandi, tawan aan caasi jiibaaji. Sala e Salif, e woyo nde maayde. Almudel. Onon fof yimɓe holi aade, mo anndaa fof ɗo fayi faade, ko haɗi tawi ɗaɓɓiten saade, ko aditi yimɓe naamndeede, e yolnde adiinde yaaduuji. Sala e Salif, eyyo nde maayde. Almudel. Kulendi ñaapateendi cate, tawa eɓe njungini no tuti, nde wonne mañña momta gite, to yiɗɓe añɓe maane mbati, yoni nde maayde waajuuji. Sala e Salif, e woyo nde maayde. Almudel. Mo yiɗi fina janngo ina faarni, yo woɗɗito mawɗo isiyaani, o jokka e waɗde ko haani, so mantude Ibnu Adnaani, ko ɗum ɓuri wonde faraduuji. Sala e Salif haa hooram e nde maayde. Ɗoon e ɗoon, yimɓe wonnooɓe nder galleeji mumen njalti, mbaddi adaa e maɓɓe. Kono hojom, ɓe kebbini pot maɓɓe o maaro e suukara haa heewi dak, caggal ɗum ɓe kooti. Nden ɓe njettiima galle hedde waktu 9 e feccere, ɓe tawi Ceerno fini, ina huufi kapceer kafe e heltinde loocol ngu ina haccitoo. Kamɓe ɓe ndewaani tawo e kacitaari, ko maɓɓe ɓaara jooni subaka ɓe ndawa. Caggal ɗum ɓe etoo yiilaade ko ɓe ñaami. Jooni ɓe njooɗiima, ɓe kuufi pot maɓɓe, ɓe ƴefti alluuje maɓɓe, ɓe ngoni e janngude no almuɓɓe heddiiɓe ɓe fof ni. E nder ɗum, ɓe njanngiima won hedde hojomaaji 30. Caggal ɗum, Ceerno ewnii ɓe, "Aywa, ngaree ngaddee njelaaji mon, so oɗon ndawatnoo." Heñaare almuɓɓe ɓe fof ɓaari alluuje mumen laawol gootol. Ɓe ngari, ɓe ndarii, ɓe njiimi e Ceerno. Oɗo ina werti nguru mum hakkunde caali ngonki hakkunde galle ki. Omo jooɗii, Omo ferli, omo huufi booluuji ɗiɗi, mawɗo e togooso. O fuɗɗi jaɓde potuuji almuɓɓe ɓe, omo yuppa. Maaro, o waɗa e bool mawɗo o, suukara e bool togooso. Omo jaɓira potuuji ɗi gooto gooto. Nden Salif tottiimo pot keewɗo dak maaro e suukara. Ceerno ɓamti gite, ƴeewi mo, wi wondude e mooso mawngo: "Aha, Salif, tabarakallah. Ko ni tigi almuudo jogorɗo waɗeede barke waɗata." Caggal ɗum, o yuppi poɗo. O ɓamti gite makko laawol ɗimmol, o yi almudel e Sala ina ndari caggal Salif, ko aldaa e welnaade hay huunde. Hono hojom, moosaali ceerno ɗi wonti ñirɓinaani. O wi: "Onon, ko ndari ɗon? Ko adii nde njaaɓotoɗon?" O ɓeydi heen naamndal gonngal: "Ngaddee njalaaji mon." Mbiɗen, ceerno yuppi pot Salif o. O ɓamti gite makko laawol ɗimmol. O yi almudel e Sala ina ndari caggal Salif, ko aldaa e welnaade hay huunde. Hono hojom, moosaali ceerno ɗi wonti ñirɓinaali. O wi: "Onon, ko ndari ɗon?" Ko adii nde ɓe njaaboroo, o ɓeydi heen naamndal gonngal: "Hoto jellaaji mon ngoni?" Almudel jaabi: "Ceerno, ko minen taro fof ndenndi njelaari ndi Salif tottuma hannde ndi. Hay so on kaangaama ɓiɗɗi haram on cuusa." Ceerno wulli e dow maɓɓe. Sala teŋti haala almudel, wi: "Ceerno, ko goonga kay, ko minen fof ndenndi." Ceerno haaci e dow maɓɓe, wi: "Ngare gay, onon taro fof pot gooto." Kamɓe taro fof ɓe ɓeydi ɓallaade. Ceerno jokki: "Salif, ko goonga, arɗo." Salif ari ina siñña. Heddiiɓe ɗiɗo ɓe ina puttini ceerno gite. Salif wi: "Eey ceerno, ko goonga kay, ko minen taro fof ndenndi poɗo gooto." E dow ɗum, Salif ƴeewi almudel, ƴeewki jiɗɗo yaltinde teemedere naane nde. Almudel fottini mo gite biyowo alaa. O faami, o hayti yaltinde kaalis o. Ceerno wi: "Aha, almudel funti on kadi. O alaano pot naane subaka. O wonno koye fooɗondirde poɗo e Seydu Njaay. Ko min seerndi ɓe naane subaka." Salif heɓɓiti kadi e yiɗde teŋtinde ko ɓe kaali ko, wi: "Ko goonga, ko minen fof ndenndi de." Ceerno wulli kadi: "Eey, ko onon fof ndenndi poɗo gooto. Wadde ma on ndenndu onon fof loojol gootol ngol. Ngare gay, ɓoore ɗe, kippoɗon." Kamɓe taro fof ɓe puɗɗi woyde gila ɓe memnaaka loocol ngol. Ɓe takkondiri, gooto e maɓɓe fof sali yahde yeeso. Ceerno ummi dari, haaci e dow maɓɓe: "Kippuɗe, mbimi." No naane jooni, kamɓe taro fof ɓe kippi, ɓe porti, ɓe mbi loy. Ceerno lappi ɓe haa ɓernde mum ɓuuɓi, ɗacci ɓe. Caggal ɗum o wi: "Ngummoɗe, laawol gonngol, gooto e mon fof ma yaa bannge mum, adda njelaari mum walla gooski rondo ɗum." Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗo kattana ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.